balde dido fu ko fi yo ngandu hande me bali on difficulté mum ye hamina mi waldini lanni jamais nunca jamais mi ala dum j'ai été même condamné médicalement nattemo yo hoto o mayo yay woni des médecins m'ont condamné c'était en 98 hoto wade joyre hota ko si o yehi fuuta hendu ndun ton o fofando j'étais condamné c'est fini mi jawna e oto mi hoti mi hewtiti mi naati pita ko habba joni ko nyalande 98 2025 je suis encore là condamné c'est fini maye woni hoti gone dambe mi jangidi l'école fop wullimi hoti maygol na dole an ko alla woni sayon hewtali taw sasi alantention be sikube ben be wawel anninde la ma be yaade be jodo be wada khalwa nyande alla arani mi wo mi hay tanke no wara naali lan si don fala wada hondun tigide je suis encore là mi wadi accident auto camion ta virage pita don on virage moto wa yi yano e karaven 20 et quelques morts locataire jomola be mo be nay non juri bini on virage wari olan kaka hore camion do kadi mi onno dey singal yani num do tawno etobe mayde ben ngal balance yayo goluno yo kander didir ngal article kanyo kadi kaka hore njorndi me yani j'ai survécu à ça si anda goddo tasifumu na biographie mi ari wadu gollo wandi ngolengo cipiro kono sali ngolanna na fofere an na dole senerde hadi lannengo kono woni faala kango cippiro lanna paske hanjoni don habbiti ko mayi on piiji din clairement si yollo don e majji annabi ibrahima si landino alla kondo mi wadirta hunde kaari o wadata no hebatano ngal teddungal o hebi nyande annabi musa inno seppimbe jiabe en jemma sutoroda ka mayo si annabi musa landino alla kondo wonata prochain plan o hebatano konko faala on holaki alla ko du wadi si anjoni adi holo longo cippiro ngolanna ko neddo holi don min yo non ton hololan ko moni wolde ko si mi hawriti ko alla wadi mi hawriti si mi falji watte hore ammi ko dum mi wolirani on dum do wiide ene gibi fuddo den ka fuddi don fewndo CNT on jo'ina ka wiuno den dansa kurma wata o reconnaisse be arbe do wata be siège on jabuno on tuma wadugol dum fewno min ala jisellu wata be yaltu capita yaltata abandona baton si be yalti ara be bonni carrière politique mabbe on du wadano fewno min ni gasi lawi ke be yalti wata be nenno be artu Samson e Dalila nde Dalila anono dole Samson den kaka sukundu no tajino sukundu haray lanni minni sukundu ala jisellu ndun ko militambe mabbe tabe gerobe tajoni raybe do wata be woddito be sibe wotti kebe moƴƴata du wadano yetten ko bur rabbidude kon ganin do baymi wi boycotté di élection di recensement ji do aduno voilà pourquoi vous m'appelez je vous réponds pas. Parce que dans une lutte goto, nous n'avons pas les mêmes messages. Si nous boycottez, vous dites encourager. Si nous luttons, vous dites patientons. Si nous boycottons, vous dites accompagnons. Pour le futur, oui, si nous avons des gens qui ont des gens qu'on nous fasse le mieux, qu'on nous fasse le mieux. Fewno me ni révolution futa immano den bebe immani den do on tuma accompagne no fewno mi wolno hore ala jibadru ko mi wowli ko on tuma immino accompagne don ene onon don sikka ko contre ala jibadru on tuma mi yaltuno mi wowli alors je vous apprends ko do wonde lanno de live on Oustaz Abdul Hamid be sanctionnabe do si tawi ko gonga ko be sanctionnera do kon ko paske be fewti wi labe ko jamfante idon andi sanction be ben hino wowli ko buri dum wonde grave sanction be ben Alaji Abdul Hamid o Oustaz Abdul Hamid o Tike Abdul Hamid hande do
Be sanctionama yahama inna be natata e julirde paske be fewti be inni enen labe ko en jamfante. Kambe ko dum be wi. Be inni enen labe ko en jamfante ko dum be wi. Be sanctionna ha be inna be natata e julirde. Alors je vous dis, sanctionne ben et je nomme la personne Alaji Badru. Hino wowli ko buri du wonde grave et j'ai les preuves de ce que je suis en train de dire. Kombe non be fewti be yewti na labe dey. Ko kambe be labe ben fewti di be pita ben wowli e hore pita ben koko mi yiwdo mi windi do min tigi windi on pos. Que les gens de Pita sont des brutes. Alaji Badru l'a dit. Naka di labe be woli dun dey. Naka di e téléphone be noddi goddo be soundi mo dun dey. Be tumbi hakkunde Pita. E événement tawno do ko donkin khalifa on be fewtiti yimbe Pita be inni Pita c'est des brutes. Be insiste kanyum kadi ko be woli don kon dey. Je vous dis, pendant que on doit wowlude do, yo be rétablisse mabbe, fop no wowlude do injustice mo mabbe hebi parce que inama exagérama. Alors moi je vous dis, kanyum wiube be yo be do sanctionner. Wadi kadi habe sanctionna ari tumbike Pita dans un événement religieux, be fewtiti Pita be ni les gens de Pita sont des brutes. Il a dit 2 fois. Ko be do non hande, jodi sanctioni goddo motawata ko molabe eda ko be labe ben fewti be Pita be wowli ko tawno ndenyande gere njano no wawno wadde wadi kadi honnu e nder suudu politicien jo Alaji Ba Ousmane nade Allah hinno événement donkin khalifa watno don 2023 ndenyande hoore no wawno solude don ndenyande gere no wawno wadde don ƴiƴe yibbe Pita bembe be wi don que c'est des brutes nani kan hala sukabe ben ka yasi sudu nani kan hala wada kadi e vidéo filma konko mone wolde do ko nacha kane. Voilà pourquoi je donne 2 jours à Alaji Badru e kala jettube o sanction do yobe rétabli su kanyum Alaji Abdul Hamid ka fonction mabbe, sinon je vais sortir la vidéo. Si be fala kanon sonko wada il non que 2 jours yobe rétabli su be dans ses droits et les plus absolus et de manière immédiate. Kahala lo kawono wadde ndenyande on événement donkin khalifa o lancho fe parce que ko dum be ari no be woli ndenyande ko fi o lancho nyande be arno be jodi ka kur don be woli kan hala ko fi wiugol wonde ma juurde nosino udditede kambe be wata hettade ko koto mabbe arata mais il fallait to be memmina on pankare don sonke Pita be accano pirede wona ko dum don hadi murandu lato si be immo non be ya Pita golliri hakkil jabali réagisude parce que ainsi be réagisino ko ineteno ko Alaji Badru no ala piya ka suudu politicien jo mo Pita do surcroît tawdo ko yaltudo lamu Alpha Condé Alaji Ba Ousmane un problème taw sa éteint sa carrière politique. Deuxièmement, oui, et Pita ino nodditi Fouta fou événement tawdo ko donkin khalifa fiyargol piya alma mijo mo labe gere wonno do hanki ngon hande kadi memmintine Pita yidun do fami tammel mum Pita si memminino ke ndenyande ara joni tibe gonga wiya way ko be wi kon c'est vrai Pita ko brutalité Pita o yalta ndenyande dum simini jentore lan hakkil ko moni e wolde ko kala do jetta jonna Alaji Shérif Dalaba wullita e mabbe en toute amitié et dans le respect inna on nani do ko goddo e hol on tuma non Alaji Bano fataki ko itaw Alaji Bano hari fataki on tuma hari be wuri wullita e collège on inna goddo e dimmobe modo wowli ka hala do e hore amen menen Pita ko no me wadata Alaji Shérif am bon leader hendi ka hala do zeri ka nyippi ka goddo andali fika ko ande mone wolde fika dans les réseaux sociaux. Si koko wanno do kadi wadano mi woltano fimu mi barindi ke dum do kam mi barindi mi wolali fimu mais depuis on tuma ari nous avions compris que Alaji Badru n'était pas là pour la paix, pas du tout. Mais non ko wola da kon ko be sanctionnera c'est parce que ça trouble la quiétude et la paix ko dum be woli. Mais non ko wi ko enel labe
ɓe wi haali dey onon labe ɓeɗo non kañum jooɗi wi onon pita wi aldey kadi ko jamfante wi ko vous êtes des brutes pita kadi ɓe ari ɓe wowli ɗum dans un terrain c'est dire ouais ça yi ballon match mo tawata tiye sur les installations de l'équipe adverse araka maɓɓe memmina guere ton si guere on waɗi ko équipe hombo sanctionnete na équipe recevuɗo ballon on ko ɓen ɗon sanctionnete ka Alaji Badru est venu dans cet objectif là miɗo ari mi hettoytako dey événement on ko kota woni aroyde juuride no wudditede nokkel kaari mi hettotako kono non ko mone wolde ɗo ko ande pita non c'est des brutes c'est pas exactement ni no ɗuma je vous dis je vous interprète ko Alaji Badru waɗi kon en 2023 gibi 2023 tola no jogi o preuve ɗo wowlali fesfimo fanki ɗon ari tun kontanti wi itte ɓeɗo son ittali ɓeɗo moƴƴanta fuuta Alaji Bano faati nun joni hande kadi moɓe arano on ka gurdam muɗum ɓe ari ɓe tawa mawningol fi on ɗon ka wiyete ɗon anon sama ɓe faatike ka humpodirte ɗon wiye ɓe faatike hande e tenere nden kono ɓe surroyama wo nyalande kaarire kako alarba de ɓe faatino ɓe jeggiti jour mi sikki ko tenere nden ɓe faati ɓe surroyama wo nyalande kaarire juma on ka humpodirte Alaji Badru ar ɓe ƴawde kokulo argol wuggo fi argol kagga khalifa on hara o khalifa ɗo yarali nokkugo sinaka maɓɓe kamɓe ton fi koforu maɓɓe ndu ɓe waɗi ɗum après ka ɓe waɗi kudeta e hoore Alaji Usmani Fatako fure may ɗon kamɓe ɓe waɗi wo kudeta e fureji Alaji Badru ɓe yehi Fatako ɓe yehi ɓe waɗi kudeta e hoore Alaji Usmani Fatako ɓe ƴetti Alaji Alseni ɓe joƴƴini ɓe ka nden jullere ɗon on kudeta ɗon ɓe réussisimo joni noon ɓe arde ɓe waɗa deuxiéme kudeta on après ka ɓe waɗi mo e hoore coordination ɓe arde ɓe waɗa mo kañum kadi e hoore alma mako Fuuta ngun le même Alaji Badru a réussi son kudeta ɓe ari ɓe ni joni laawike mi ɓatiki acci joni mi hewta yewtiden le même Alaji Badru yawnoɓe ɓen jooɗodi e Bassirou en e Jiga en e nanduɓe maɓɓe yewta fiyo taw ko kañum Alaji ɓen jonfo jonnete alma mako ngun le même qui a comploté tout ça ko ɓeɗo ari inni ɓeɗo ko waɗi kon c'est contre la quiétude de la paix et la cohésion entre les gens de Fouta Alaji Badru qui s'est senti visé fewndo Aliou Ba fewtiti autorité religieuse yiɗi wi ɗon deƴƴi ɗo Bamadino wadde ko woni wadde qui a comploté ha kanko Aliou Ba o naadaka kaso hande ɗo o waɗi photo kañum Alaji Badru kaɓe wondi kañum e maɓɓe ɓe waɗuɓe oɗuma ɗo wiyeteɓe Alaji Muttar e kañum makko kanko Usu Jiga ɗo fiyo projet de constitution ɗiɗo fof ono on andaɗi donc je récapitule Alaji Badru est en train de faire tout fiyo Alaji Selluɗano ça c'est une affaire de l'abbé gérez ça entre vous c'est pas grave Alaji Badru fait un coup d'état sur la coordination pour avoir la même mise sur la coordination. Yetti non coordination do hande kadi yetti joni CNRD. La même personne. Alaji Badru tay don haadali ko ma hende kadi alma mako ngo be do kadi be wadi coup d'état on e hoore Fuuta fop. Be manipule be yetti goddo mo tawata tawano kay collège des imams on. Be yetti be jonni be do mawɓe jonfo fi yo wono awande kadi ko ɓurɗo mawnude on tawno ɗon tawano ka few e o khilafa ɗo ɓe jonni ɓe ɗo fi yo luttu juuɗe maɓɓe kamɓe ɓe manipula ɗum fopiɗe gandi ka feƴƴuno ko ñande discours ɓe yimmi ɓe yehi ka ngeru kañum kadi ngeru Fuuta ngumpita ɗon kañum kadi ɓe geri nguɗo kañum kadi uddita alors que ko hanano waɗede kon fof kañum kadi waɗali Alaji Badru kadi c'est la même personne qui a fait ça contre le Fuuta ɓe Fuuta go fuɗɗi immade à l'image de Aliou Ba ɓe geri ɗo kañum kadi ha Aliou Ba naadaka kaso la même personne naaɗi ɗo la même personne ɓeɗo kañum kadi il a comploté avec la famille do kankam ɓe ngure makko nden kanko Mamadi Doumbouya fiyo ɓeɗo artawe ɗi événement ji ɗo fo y compris udditugo juuride nden timmi tunni ɓe waɗi ɗum ɗo kañum kadi récupération ɓe jonni ɓeɗo yewtere kala ko fotta alors que kona waɗede kankan kon si ɓe wadde ko ɓe watta kon ton mo Fuuta jonnetake ton parole ɓe waɗi ɓeɗo kotirawo Mamadi on o taw ɗon gon initira ɓiɗɗo makko mo ɓene wiide ɗo Lansana wiyeteɗo Lansana Doumbouya on ɓe jonni oɗo kañum kadi parole e ɗiɗo fof ɓe ari ɓe tunini ɗiɗo fof an nemmo wonɗo e ɗanninde fi doole Fuuta ɗen ko kañum Alaji Badru
jonnon puisque be mawbe do kanyun jabali wonande be politicien jabali conforme